men e ɗum ɗa e ɗum ɗa. Ko ɗum ɗo wiyetee ngeygu. O wi shartiji ɗon fiyo ɗum ɗo sellu, fiyo ngeygu ngun sellu, e hino ɗi ɗo. O wi, "Wa fihi dabitani," tongirɗe ɗiɗi no e ngal dambugal ɗo fi shartiji ngeygu ɗin. Ad-dabitul awwal, shurutul bay'i sab'atun. Tongirde aranere nden, shartiji fiyo ngeygu ngun sellu, ko ɗi jeɗɗi. Aran on ɗum ar-rida, ko welaye. Yo taw soodowo on na doolaɗo. Imo jaɓi, imo faala soodugol. Yeeyowo on kadi na doolaɗo, a yeeye sina ɗum mi warete. Ngeygu, laɗo maaki, "Al bay'u, innama al bay'u an taradin." Andu ko woni ngeygu, ko welodiral. Ko yo taw hara soodowo on no weltori soodugol ngol, yeeyowo on no weltori yeeyugol ngol, na on tina doolaɗo. Hiɓe ittintinni e alhaaliji goo. Si tawi ko maslaha ka wona e yeeyede ɗon, ma nokkure nden ko fii nafoore fuu. Jooni, e misal ko ka laawol, ka laawol rewa, ma ka lekkol darne, lekkol public, ma hôpital ka darne. E jeyɗo nokku nden ɗon o inna min mi yeeyata de. Laamu ngu inna kori yeeyu men ɓay ɗo ko fii jama on fuu. Al maslaha al amma muqaddaman al maslahati al khassa. Intérêt général ko ɗum ardi woni yeeso e di intérêt personnel. Ɗo so jaɓaali, laamu ngu no waawi doolude mo bil quwwa, doole, haa o yeeya. Charte ɗin mon, ar rushdu, ko anndugol ko honno yeeyirte ma ko honno soodirte. Rushdu. Wa husnu at-tasarruf. Ko anndugol honno firtoto fii jawdi. Ngal peewal ɗo faandaaka peewal wiigol ko kulol Allah on tigi o ndaarata ko harmi, o wowlata ko harmi, o ño'ata goɗɗo. Na ngal ɗon peewal woni ko faandaa ɗo, ko jogagol haqqille anndirɗe ko honno piiji ɗin yaarata. Ka soodugol ɗum ɗo, sa itti ɓuri ɗum ɗo, hara ɓe janfike ma. Ɗum ɗo noon, sinama rushdu, no naati ɗon at-taklif. Bi maana, ko yo taw on tigi no timmi hakkil, tawa kadi ko hellifaaɗo. Watto ɗon noon tawa himo ƴoƴani fii yeeyugol ma fii soodugol. Ɗum ɗo holli wonde si ko feetuɗo yeeyi, haray ngeygu ngun sella. Si ko feetuɗo soodi kadi, haray ko soodi kon sella. Ko noon si ko paykun kun annda, kun newnanaaka, kun ɗon kadi ko kun yeeyata ma ko kun soodata, kontataake. Tammun ɗum kawnul mabi'i maalan, ko wonugol hara ko yeeyaa kon, ko jawdi. No woodi ko tawata l'islam konta ɗum ko jawdi. Wano honɗum, piiji harmuɗi ɗi, kosewi, ɗum konta ko jawdi. Mo yeeyi kosewi, haray ngeygu mum sella. E beere, l'islam konta ɗum ko jawdi. Idan yo taw hara ko wona yeeyede kon ko jawdi. Nayi on, an yakuna al mabi'u milkan lil ba'i'i aw ma'dhunan lahu fihi walaw ba'da al bay'i. Sharti nayaɓo on fii yo ngeygu ngun sellu, yo taw hara ko ko wona e yeeyede. Ko yeeyuɗo, wonɗo yeeyude on jeyi. Sellataaka on goɗɗo ƴettoya jawdi goɗɗo yeeya, hara o duŋinaaki mo fes. On aroya inna, "A yeeyi?" O inna, "Hii, mi yeeyi." O inna, "Mi wakkilaaki." Hara e ngun ngeygu ɗon ko bongu. Ma aw ma'dhunan lahu fihi, ma hara himo newnana kanko yeeyowo on, yeeyugol ko wona e yeeyede ko. Jooni jeyɗo no ini, sa yi'i ɗo client yeeyana. Ɗon ella ala, so yeeyi, wona kanko jeyi, kono jeyɗo on no newnani mo. Ngol newnugol ɗon non, walaw ba'dal bay'i, haysi ko ɓaawo o yeeyi ha o gayni. Ko ɗum wiyete bay'ul fuduli. Al bay'ul fuduli idha ajazahu rabbu as-sil'ati jaza. No waɗire noon, jooni kafu, ɓattondirɓe place ji. Wonde goɗɗo maɓɓe no immo yaha e haaju. Hara o innaali ɗin makko on yeeyana. Client ara daro ka taabal makko ɗon, ma ka place o ya ɗon to. Ene jonɗo alaa ɗo, ene o yalti. Ene, "A, ɗum ɗo miɗo faala ɗum ɗo." He, ndaarale o yalti, kono modi wallu to yeeyan tun, kere gon ɗum kadi. A yeeyantamo, o ara, o inna jooni, bon, addo, addo a hasaba kaari. No gasa hara mo andi prix on, no gasa o hotto tun, ha, ɓe taw ko jel ɓe yeeyata ɗum ɗo. Ene kaari ko jel o yeeyata ɗum ɗo, heɓi mi anda. No, ɗum ɗo yeeyataake ɓuri hunde kaari, o yeeya. Ko wiyete bay'ul fuduli. Jooni noon ɗo, si o gayni yeeyude mo tun, o yaari ni, ene ko client ko, o ina, "Ah, oɗo client joni o ari o darike ɗo ha, o tongike ɗo ha, mi taw, mi yeeyimo, mi yeeyi ɗum ɗo. Jelu yeeyude am ha sabaka." "Non, non, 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 ɗum ɗo mi wakkilaaki fes. Ma ɗum ɗo wuri, na mi yeeyno ɗum, ɗum ɗo ko mi naɓora ka suudu." Ɗon ara e ngeygu boni. So ini, "Ah, voilà, a jarama ɗo mo, c'est bon." Ko ni tigi, ko ni woni kawtal moƴƴal. Ɗon aray dagike. Andi ɗo o newnangol mo ko ɓaawo ngeygu ngun waɗi. O inni hay si ko ɗum. Kono no woodi wiiɓe ɗum noon sellata, bay'ul fuduli ɓe inni dagata ko fes. Woni o ya newno e ɓaawo ɗum, woni o newna ɓaawo ɗum. Kono ko selli ko on, si o ari o newni, haray dagike. Sharti jowaɓo on, al qudratu ala taslimihi, ko heɓugol doole, jogagol kattanɗe, jonnugol sooduɗo on huunde nde o soodi nde. Taw ko ko yeeya, ɗum no heƴa e junngo no e muɗum, mana no yeeyuɗo on no waawi ƴettugol ɗum ɗon o naɓa, o jonna sooduɗo on. Amma sa yeeyi huunde nde tawata a, ko an jeeyde, kono nde sortinoke e juuɗe ma. Yeeya jooni, nagge, nge dogiino, nge murti fes, goɗɗo waawata nge henndaade. Ma ko yette sojo ma, jiyaaɗo ma yette sojo, o murtino, o dogi, o yaari Sénégal. O alaa e ley contrôle maɗa. Daga ka yeeya ɗum ɗo. Ma jooni ko tumbere leydi marɗa, kono laamu ngun waɗi junngo e mayre. A waawata, mo yeeyuɗa ɗon waawata darnugol ɗon. Ɗum no ka dagaki yeeyugol. Bi maana si tawi ko yeeya kon waawata ko henndaade, sooduɗon waawata henndaade, hare dagaki ko waɗi sooduɗon ko faala, ko soodi kon ko yo henndo wona e juuɗe makko, o huutora. Jeego on, ma'rifatu athamani wal muthammani. Ko anndugol coggu ngu e anndugol ko wona e yeeyede kon. Jooni sellata kam inna jooni, yeeyan o téléphone ma ɗo, inna a, ko jelu yoɓuɗon, inna a, mi jonete ɗo mbuuɗi. Ko mbuuɗi. A anndi ɗo coggu ngun anndaaki. Ma mi jonnoyte téléphone, e téléphone ji an ɗin. Ɗan jogii téléphone ji buy, annda ko téléphone hombo. Dagaaki. Ko noon kadi ko soodete kon, ɗum ɗo kadi ko be annde. A, mi yeeyima ɗo goɗɗum, 100 000 francs. Honɗum ko woni ka junngo an ɗo ko? Ma ko woni ka jiifa an ɗo ko? Ma ko woni ka nder chambre an ɗa? Ɗum ɗon sellata. Ko be annde. Jooni noon anndugol coggu ngun, sa woni anndi ko mbuuɗi franc guinéen, haa sabakaari, ma ko dollar, haa sabakaari, ma ko euro, haa sabakaari, ma ko franc CFA, haa sabakaari, haray anndike. Ma, ena jooni ko mi woni e soodirde ɗum ɗo ko téléphone, hino mo ɗo, ko marque huunde kaari, ma huunde kaari. Ma ko ordinateur ɗo mi faala soodirde o moto ma ɗo. Ɗum ɗon, ko imma ko anndirte ko yi'ugol, ma ko anndirte ko sifa. Ko wona yeeyede kon kadi, no waawi hara alaa ɗon. Jooni la yeeyude ma nagge nge alaa ɗo. Ko honno anndirta ngen nagge? Miɗo waawi sifanaade ma nge. Mais na nagge nge ko ngaari nayiiri, ko ni ndi luuri, ko heewundi, ko ni on, ndi toowi, ndi waɗi, ni waɗi, mi sifo fuu. Wano woni noon jooni piiji buy ko wona e soodeede, fayda ko e sifa ɗi wona e soodeede, ma catalogue wona e soodireede, ma exemplaire adda, inna a ko ni wayi. Si tawi on tigi anndi ɗum haray, ella ala, ɗum ɗon, hay si ko sifa. So on tigi soodiri sifa, o addoyi noon tawi ko o sifinoo kon, e ko woni kon pihun yeeyaa kon kun no serti. Tawa kun hewtaano moƴƴude. Ɗo haray sooduɗo on, himo suɓina imma ɓe firta few, o hetta mbuuɗi makko ɗin, ma ɗuyte embere qualité ko manki kon e pihun yeeyaa kun kun. Ino anndi, ça dépend e ko yeeyaa ko, no waawi anndireede hara ko uurugol ngol, si tawi ko parfum. Honno anndirta ko sa lunnike? O parfum ɗo no uuri de, oɗo mi sooday mo. Ma noon no oɗo uurano mi alaa e soodude. Hein? No ara jooni hara ko meemugol annda no ɓowri ma ɓowra. An ko faalɗa kon ko ɓowri. Addi ɗo mi ndaara, mi meema. Ina way ɗi conci ɗo no ɓowri, ɗum ɗo no moƴƴi. Hein? Ma ko nebba ɗan yiɗa, ay, ɗan ɗo no ɓowri, ɗan ɗo ko nebba moƴƴan. Ça dépend e huunde, anndugol huunde, wonaa nde soodeede nden, ko no aada yaari no nden ɗon anndirteno. Kono ɗo, soodugol ko annda, yi'aali, sifanaaka. Mi yeeyima otowal. Honno yo otowal? Ah, ko otowal ɗo. Otowal moƴƴal. Marque honɗum? E, tan haatu e ɗum. Tuma yiɗa ngal, o tawi ngal wele. Sooden e hoore ɗum ɗo. Ɗum ɗon ko layfiyagal. Ɗum ɗon dagatako. Ko be si tawi ngal alaa ɗon na yi'ugol, ko ya sifo, sifa no ngal wa'i noon netti netti, ta wa'ay wasi tawi fay o yahu o dari o yinga. Amma yi'uɓe ina ru'yal qadima, yi'ugol ko neeɓi, ina ngala otowal ngal yinoɗa e 2020, ko ngal mi wonma yeeyude. Otowal bi 2020, haa ka 2023 ɗo no gasara ngal waylike. Ɗon si o wi no ngal wa'u noon, no yirɗa ngal noon, on tumati ko noon ngal wayi haa fewndo ɗo. No sella ka ƴettago, kono so tawi change, hare ɗe jogii haqqe, ko wiɗen kon imma firta fes, ma ɗum hendoɗa coggu ayibe on. Saabi an, sharti jeɗɗaɓo on, an yakuna munajjazan la muallaqan, ko ngeygu ngun ko yo ngu wonu hara, ko ngu siiñaangu ɗon, wona yowaangu e hoore goɗɗum. Ɗo kadi ko masala khilafiya. Yalni sella joni, a, mi yeeyima o téléphone ɗo, si ɓeyngu an jaɓoyi. Ta'liq. Sooden e hoore ɗum. Jawoyi min, a, madame, mi yeeyi téléphone an o. Hombo, ko maare la mi yeeyi mo. O, artire mo. Woɓɓe ini ɗum dagatako. Ma mi yeeyima ɗum ɗo si kaari ari. Ma si ɓiɗɗo an on naatoyi Amérique, haray mi yeeyima motoru ndun ɗo. So naatoyaali noon ko motoru makko. Wani waggo dabdaba, imma wa imma, yowa e hoore goɗɗum, woɓɓe inni haray ɗum gassa. Yani sa yeeyay ko pelletti ko fewno ɗo lanni, e wona e si ɗum ɗo waɗi mi yeeyima, kono sina ɗum haray ngeygu ngun sellali. Ɗiɗo o addi, kanko ɗo woni shartiji fi sellugol ngeygu. Adabitu athani, tongirde ɗimmere nden, albuyu'ul muharramatu 30 bay'an. Ngeyguji harmuɗi ɗin, ko ɗi 30. Hini ɗuuɗi ne? Nooneji no yeeyodirte noon tawa sella few, ko nooneji 30. Ɗo no waawi wonde hara ko nokkure ka yeeya ɗon ko sabu ɗum bonni ngeygu ngu. Si naa ɗon yeeyano hara ko nokku go, hara no ngeygu ngun no moƴƴi. No waawi hara ko fewndo zamanu on, o zamanu ɗo naafi yeeyugol. Sa a yeeyi fewndo ɗo haray moƴƴa, sa acci noon haa feƴƴi ɗo haray no moƴƴi. Noone goo no waawi hara ko yeeya kon tigi ɗum ɗon moƴƴa. O addana en ɗo o sifa, imma hara jamfano toon, ma ɗayne no toon, ma anngal anndugol no toon, ma nennondirgol ko gassa ko nennondireede no nder toon. O wi ara noon ɗum, al bay'u fil masjid, haza lil makan, lil mawdi. Yeeyugo ka nder juulirde. Ka nder juulirde yeeyataake. Ko fii honɗum? Juulirde no teddi. Juulirde no mawni, no laaɓi, no seni. Ko waɗa ko fii ka Allah rewe. Ngeygu ko heewi kon Haray discussion no e muɗum, Sonko no e muɗum. No ɗum tan, o woyi, mi yaltaali, accu, wuri mi firti. No heewi. Si tawi ɗum ka juulirde tawi ko noon wayi, wayi o avaria. Hara juulirde heɓaali teddungal mum ngal. Ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Idha ra'aytum man yabta'u fil masjidi faqul lahu la arbaha Allahu laka." Aw kama qala. So on yii goɗɗo no yeeyondira ka nder juulirde, innu ta Allah okkore tono. Allah ta'a tono. Ɗo, piiji ɓuyɗo nde toon. Si tawi noon ko e téléphone wonɗa yewtude ka nder juulirde, e makiti ma on no Madina, ya acci toon goɗɗo kadi yeeyo. O noddi, o inni, "Alhaji en, woɓɓe ari ɗo, ɓe faala ɗo duusen ha sabakari. Kono noon ko ha sabakari ɓe yoɓi dey. Yo mi yeeyo ɓe kayi mi accu ɗon." Ɗaka juulirde. A wi ɗon, o yeeyo ɓe. Ma no yo ɓeydu ɓe waɗa ha ɓe watta ɗon, ɓe watta ɗon 20 000 francs. Haray a yeeyi ka nder juulirde ka haray a yeeyaani. Ɗo ko selli kon, ko idne a duŋini, ɗum ɗon haray haɗaaka. Ɗimmo ɗum e ngeyguji bonɗi ɗin, al bay'u ba'da nida'il jum'ati athani. Ko yeeyondirgol ɓaawo noddinaandu juma ɗimmuru ndun. Tawa yeeyondirɓe ɓen ko ɓe juma waɗɗi. O fotno adde on qaydu ɗon. Si on tigi mo juma waɗɗi, yeeyi mo juma waɗɗi, ɓaawo noddinaama, noddinaano ɗimmuru ndun, ndu tawata ko noddinte, ko tawa almaami on jooɗi ka ganngunal. Ngu ngeygu ɗon ko bongu. Yani, mo jogii bakkaatu. Yarli, ngeygu ngun en wiyay tun woodi kon dugulaaɓe, kono gasi. Oya ko soodi kon yo yaadu e muɗum. Oya kañum kadi mbuuɗi ko hendi kon yo wattu ka jiifa. Ka firtete few. Kala mo ko ɓe no yeddondiri, woɓɓe inni firtete few. La yamdi, woɓɓe inni o, hiɓe jogii bakkaatu, kono yamdi. Amma si tawi yeeyondirɓe ɓen, ɓe fof juma waɗɗaaki ɓe. Ko sonnaajo e sonnaajo. Ma ko paykun kun helli faaka. Ma ɗum ko nawnuɗo, newnanaaɗo anngal yahugol ka juma. Ma ɗum ko yette soojo mo juma waɗɗaaki. Ma ko seteejo arɗo mo juma waɗɗaaki. Almuhim, so tawi ko mo juma waɗɗaaki, e mo juma waɗɗaaki yeeyondiri fewndo juma, haray e ngeygu ngun no selli ko waɗi, ko haɗiranoo kon, ko fiita ɗum haɗuɓe yahugol ka juma. Amma si tawi hara kadi ko mo juma waɗɗi, kono ko o soodi kon, ko tawata ko wallitorte fi juma on, wona soodugol ndiyan, ko salligora. Almami no khotombinde, o ari, o heɓaani ndiyan, kono tawi pay koye no yeeya ɗon ndiyan. O soodi, no na ella. Ma ko sajjada o soodi ka o juula, ɗum ɗon fof haray ella alaami. Tati on, e ngeyguji haɗaari ɗin, al bay'u ala bay'il muslimi. Ko yeeyugol e hoore ngeygu siɗɗo muɗum julɗo. Bi maana ballagol mo, ɗo ko si tawi woni hari ɓe fotti, goɗɗo ari ka place ɗimmojo ma o, o yi ko faala. Ɓe yahi haa ɓe nanodiri. Daganaaki ma ka adda ɗon marchandise waaɗo non inna, "Hey, ndaari ɗum ɗo, ɗum ɗo no moƴƴi ɓuri ɗum ɗa. Ma ndaari ɗum ɗo, ɗum ɗon e ɗum ɗa ko gootum, mille mi ɗuytante ɓuri ko oɗo ɗuytan ma ko." Jattamo client. Ɗum ɗon dagaaki. Laala maaki wota goɗɗo e mon yeeyu e hoore ngeygu oya. Laala maaki, "Wala yabi ala bay'i akhihi. Wala yasum ala sawmihi." Aydan, ɗum o addaali no, kono ɗum kadi no tawa. Wota o termu e hoore terme siɗɗo makko on kadi. So tawi mo siɗɗo ma ari, o termi haa o jaɓanaama. Lutti yaltingol mbuuɗi ɗin, ara ɗon yoɓa ɓuri ko o yoɓi kon. Sa yoɓi ɓuri ko o yoɓi kon, ko heewi kon yeeyowo alaa njaatigi. Ko njaatigi makko o yoɓuɗo ko ɓuri ɗuulde kon. O inna e kisan. A jooni, ustaz, a ari ko a ustaz karamo koye. A termi ɗon ha, wallahi menen ndaare hey, ko janngingol men jokki. Ɓuuɗi alaa. Acca ɗina ɗum 200 000 yandi. He, karamo koye, ɗum ɗo fayde, ha hande mi yeeyaali ɗum ɗo goɗɗo 200 000. Ɗum ko 250 000 yeeyete. Kono, ɓay ko on karamo ko ɓe ara jooni adde. Tun goɗɗo ara ene, ɗum ko jelu ni. Ena, wallahi, ɗum ko, ɓayla ɗo Banjul ɗo, tun ɓe, ko 200 000 ɓe yoɓimmi ɗo. Min mi waɗante 280 000. Ko honɗum o wattata ɗon? Ah, ustaz en, jooni haray, seenoto janngo. Ko gasa miɗo tanƴini ɗo goɗɗo addanay lan ɗo sifa muɗum. So on ari ɗo janngo, so Allah jaɓi, mi heɓa, mi manto goɗɗo. Kono ɗo acce mi yeewe ɗo, puisque ɗum mannaaki. Jooni ustaz en, si o yoɓi ɗon, o hendike ɗum ɗon, o yeeyi, ustaz en ndaaray mo ɗon darɗe bonɗe. Idan ɗum adday konnaagu, adday haasidaagal hakkunde yimɓe ɓe. Ko wan noon kadi ka yeeyigol, si tawi goɗɗo ɗimmoojo ma jattiima client, an e goɗɗo on yewti haa on fotti soodugol piihum ma. Goɗɗo addoya sifa kun ɗon, o ɗuyta prix on, o jatta oya fes. Ah, gasi ella ala. Ɗo a waɗinno hannde, kono en huwoni ɗe. Haray, sina Allah faabi ma, ko yelotoɗaa o, ko nanngo e mo heɓi tana e albalaawo. Donc, ɗum noon, Lislaamu jaɓaano noon few. Amma si tawi ɓe fottaali taho, o ari himo ɗaɓɓude mo laƴƴude gite. Ene ɗum ɗo, o téléphone ɗo ko jelu? Ene, a, o ko 1 500 000. Mo moƴƴi o ko ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo. O wi'aali taw o yoɓi hay huunde. A, on daga no addugol. A, ari ɗo ndaara ɗo kadi. Ɗo kadi ɗo, hin ɗo ni moƴƴude koy. Menen ɗo ko iPhone woni men jogii. Ndaaru sifa ɗin ɗo, ɗo ar ɗo, sa faala prix moƴƴo ar ɗo. Ɗon no sella, ella o ala e muɗum. Ko noon kadi ka termugol, so ɗo ari no termude ɓe fottaali, goɗɗo kadi no arde yoɓa. E nayaɓun ɗum e ngeyguuji, haɗaaɗi ɗin, bay'ul gharari, ko ngeygu hodo, ngeygu hodo, ngeygu ɗayne. Ɗaynugol goɗɗo, yeeyaama huunde nde marnde ayibe, kono ronkaama laɓɓinande. Ma annda o, o annda prixji ɗin ka marché ɗo, profita ɗon, yeeyaamo prix njano towɗo haa feƴƴitina. Mi fusiima hoore nden. He, hannde mi ari, mi yiimo, he, mi yiimo tun, mi anndi o annda ko woni Madina ɗo. Si Allah jaɓi, mi wallete. Mi anndi ko jeeri, mi yeeyimo huunde kaari. Ko haa saba kaari. No, mbari, an ina waawi yeeyde. No, an a marsini. No dagaaki. Sahaabaajo goo, Urwatul Baaru, Ibnul Munqidh. Ibnul Munqidh, o arno, o wulti ka Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, min ɓe yimɓe no ɗaynammi. Ɓe yimɓe no janfoomi. Wallahi, ɓe yeeyay lan ngeyguuji, min mi waawataa termude." Hibban Ibnul Munqidh. Hibban Ibnul Munqidh. Nelaaɗo maaki, "Iza tabaya'ta faqul la khilabata." Kala mo yeeyondirɗa, inni mo, "Hey, min non janfa alaa goy. Janfa alaa few dey. Ko yaa yeeyan ko woni haqqi ko. Sa janfike lan ɗo a waaray." Idan, janfagol goɗɗo ɗayna mo, ɗum ɗon no haɗa. Si tawi a ɗayni mo, a janfike mo janfa lugguka, o anndoyi jaka a janfi mo janfa lugguka, ɗum haray no dagi ka o ara o firta ngeygu ngun few, o hetta mbuuɗi makko ɗin, ma ɗoy ton haa arta ka yimɓe ɓen fof ne yeeyondirde ɗon. No e muɗum ko wiyetee bay'ul istirsal. Ara ka maakiti jooni an a annda ko a koɗo. Ma a annda tigi tigi on prixji ɗin. Ara a ndaara yimɓe ɓen to en, "He, ko on mo mi sotta e juuɗe mum ɗo." Accu mi ndaara en, "Ɓeeɗo waane no juuti. Ɓeeɗo no gasa, ɓeeɗo ɓe janfataako lan." Ustaz en, mi jaaraama. Docteur, mi nandi ko onon woni docteur ɓen. Miɗo faala soodugol ɗo huunde kaari. Kono noon min mi annda prixji ɗin koy. Awa, ella ala, noon ɗo si Allah jaɓi, min mi wallay on. Profita ɗon ɓay a anndi o annda prixji ɗin, yeeyaa mo, janfoɗaa mo. Ɗo si tawi ko ɓeyduɗaa kon no ɗuuɗi, so yahi o anndoyi, e no daganii mo ka o arta, o hetta mbuuɗi makko ɗin, ma ɗoyte haa beru ka yimɓe woni e soodde ɗon. Ngeygu jowaɓo ngun, e ngeyguji haɗaaɗi, bay'ul hasaati. E go ngeygu hayre, hasaat, hayre. E bay'ul mulamasati, ngeygu memugol. Bay'ul munabazati, ngeygu bugagol. Ɗiɗo ngeyguji tati, fayda ko maana gooto. Iya buyu'un kana ahlul jahiliya yatabaya'una biha. Fiha kulluha fiha gharar. Fanaha Nabi sallallahu alaihi wasallam an hadhihi al-buyu', Nelaaɗo haɗi ngeyguji ɗo. Bay'ul hasaati, Bugagol ko ngeygu hayre. Ɓe waɗa en honɗum, ɓe inna joni lan ƴettu ɗo kaajum, mi bugo. Ko kaajum kun tappoyi wo, yeeyan ɗum ɗon, masalan, 100 000 francs. Joni noon piiji weeɓitaade ɗin, ko prix ji ɓurduɗi. Ɗum ɗa no yeeye 200 000, ɗum ɗa 150 000, ɗum ɗa 100 000, ɗum ɗa 80 000, ɗum ɗa 50 000. O ƴetta hayre nden so bukki, kande futtoyi wo, coggu ko yoɓuno kon, ko ɗum o jonnata oya. On geygo, on, ani oya nunni e hoore o annda ko, ani ko honɗum o yeeyi. No waawi yanoya e ko tawata coggu mum ngun ko 80 000. Ɗo yeeyo on inna, "Alhamdulillahi, ko yeetno 80 000, mi yeeyi ɗum 100 000 francs." Ɓay si ɓe fottani, kala ka hayre ne yanoyi, haray ko ɗum ɗon. Ko konti loterie. No waawi yanoya e ko yeeytono 150 000. Inne, ye, ɗo kanko sorɗo on inne, "Alhamdulillahi." Yeeyi ɗon inne, ye? Non, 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 vraiment, awa hannde marsale. Ɗum no ngeegu dagaaki. Ɗum woni alhasa. No ari e mbaadi wondi goo. Jooni wano miɗo yeeyude leydi. Min nama jooni ƴettu hayre nden daroɗaa ɗo. Bugoɗaa nde. Ka hayre nden futtoyi wo, hakkunde ka dariɗen ɗo e ka hayre nden futtoyi ɗo, mi yeeyima ɗum ɗon, masalan, 20 millions. Ƴetta hayre nden, taban a naaɗoto haa mi sikka a waaloto ka leydi taw. Si bugoɗaa. Ɗon mi, si a bugike ɗon, ɗum anni ke min, a wiya bup. Min mbaɗa waawi bugaade ni. Min mi anndaano ko ni wawɗa bugorde. A gasi ko en haaldi. Minen ko men ɓe termini, men no waawi bugaade moƴƴi. No waawi, wi'a ya bugo waɗani tun, ɗaɗol fallo ga tun, bugoɗa, nde futtata ko ɗon. Ya ɓetaade ko mi heɓi. Modi en. Non, occasion moƴƴo boniri lan ɗo. Bi maana ko heewi kon goɗɗo e maɓɓe niisay. Ɗum ɗon dagaaki. Ɗum ɗon kadi ko noone goo e bay'u alhasati. Naha Rasul sallam an bay'il hasati. O bay'ul mulamasa, ko wiigol jooni miɗon naɓude junngo ngon, kala ka junngo an ngon yanoyi e ɗi marchandise ji ɗo, haray mi soodi ɗum ɗon 100 000 francs. No waawi jooni on tawi munno ka memuɗa o, mi yeeyima ɗum 100 000 francs. Tawa noon piiji wonɗi ɗon ɗi weeɓitaade ɗin hiɗi ɓurdi prix. Kañum e ɗum ɗa ko gootum. No waawi on tigi memoya, on tagi to en, "I, ko ɗum ɗo?" Non, mi alaa sens. No waawi tawa, ko woni yani fof fayda ko konti hottagol, ko yimɓe jaahiliyankooɓe si ɗum fewndo goɗɗo yeeyirta non. Jogal ngal layi fiyagal. Bay'ul munabadhati, ani woɓɓe no ini o bay'u mulamasa, noone mum, ko yeeyugol huunde kono ina nayo nde fonte. Sa memi gasi, kono naya fontu ndaara nder ton. Bay'ul munabadhati e ngeygu bugondirgol, nabth ko bugagol. Jooni, inna kala concol ngol buganiɗami ɗo, mi soodiri ngol huunde kaari. Oya bugo. No gasi o yette sojo, o ndaara concol ngol alaa fiira, o bugo ngal ɗo. Oya teɓɓito, "E, ko ɗum ɗo?" "Ii, a wiino ko mi bugi o." Ɗum ɗon, no naati ɗon woɓɓe no firi ɗum kadi, hendagol concol, mi bugo mi, concol ngol sa hendike ngol tutta fontugol de. Haray coggu ngun timmi, a fontoyay ka mon ton. Ala kon ɗiɗo fof buyu gharari. Samma buyu a gharari. Buyu kulluha fiha gharar. Ɗi fof majji ɗaynano nder ton. E wiigol jaka mi anndano. Si mi anndirno ko ni. L'islam jaɓata ɗum. Piiji ɗi fof ko weeɓite. Sa naata e muɗum, hara ɗa anndi ko honɗum naataɗa e muɗum. Saminan, jerta ɓum ɗum, bay'u habalil habalati. Ko yeeyugol ko imma ko woni e nder reedu neene muɗum, ma kon ko woni ka nder reedu neene muɗum, si ɗum ɗon kañum kadi rimoyi. Ɗum ɗo fof ko ghabawatul jahiliya. Ko layfuyagal jahiliyankoɓe ɓen, ɓen no jooni ɓe ara ɓe tawa, "Ngenagge ma ɗo, ko duynge. Mi soodi ɓiɗɗo on." Ɓe haalda ɓe fotta prix. Si nge rimoyi, o ara, o ndaara. Ɓe haaldino, ɓe fotti, o jonna. Woɓɓe a inna Ko nge duñi ɗo ko, si tawi ko reye, nge jibinoyi, ñalu. Kun ɗon si jibinoyi, mi soodi ɗum no hunde kaari. Ani tanagol gila law, ɗum ɗo kadi dagaaki. Taasi an, jeenaya ɓun ɗum bay'u asbil fahli. Yeeyugol maniyu ngaari. Asbul fahli, ko faanda ɗo, ani dirabul fahli, ko ngaari ndin wondindinta dey ɗin kon, ƴawata e hoore dey ɗin kon, yeeyugol ɗum ɗon. Maana muɗum jooni, inna jooni ngaari ndin ɗo, si ndi wondini e ñale ma ngen ɗo haa nge wowori, a yoɓay lan 150 000. Ɗum noon dagaaki, no haɗa. Maalikiyankoɓe ɓen kamɓe ɓe dagini. Ɓe inni si tawi hara naawigol ko haatuma ngeya wowori wo. Inna jooni si nge ƴawi, si ngaari ndin ƴawi toon laabi ƴawande ɓe, ƴawande ko 10 000 francs. Ɓe wi kamɓe no dagi. Jooni yo daraade, ndaara ka, ko konta, awa, ngaari ndin ƴawi dey, awa, marqué ɗon, go'o. Haa ka haalde ɗon fottu ɗon wo. Adadu darabat, yani wondande kala ko haa sa bakkaari. Ma ko lewru. Ndi wondini, ndi wondinaali, no gerdori wo. Lewru, luwa ngaari ndin lewru. Sooda ngaari ndin fii lewru, natta. Ɗum ɗon dagaaki. Amma wiigol ko haa tuma, reye ngen heɓi. Ɗum ɗon anndaaka. No waawi ɗi wonda ɗon ko neeɓi ara heɓaali. No waawi ɗi wonda ɗon nde wootere tun heɓa. Donc ɗum ɗon haray ko majhul. Kono ɗum ɗa ko ma'lum. Kamɓe Maalikankoɓe ɓe inni ko ma'lum, kono ɗo hadith on holli wonde ɗum ɗon dagaaki. Sappa ɓum ɗum, bay'u ma laysa indaka, ko yeeyugol ko a jeeya. Taban ka fi maniyu ɗo, asabul fahli, jooni en ari e moderne, ngurdam moderne, jooni no woodi ko wiyete ko albunukul manawiya, bankiiji e maniyuji worɓe. No mbuuɗi moɓirte marire ka bankiiji nin, kono jooni maniyuji wona e worɓe no ɓireede maniyuji muɗum walline ka e waɗine nokku goo inne ko banque, banque manawi, banque fi maniyu. Jooni worɓe ƴettuɓe sonnaaɓe, tawa kamɓe worɓe ɓen gilkoye maɓɓe koye ka maniyu maɓɓe ko maykoy, ko aqim, ɓe yaha ɓe soodoya ton, ka on maniyu mooɓa ton, ɓe yaha ɓe soodoya ɗon maniyu, ɓe waɗa insémination e sonnaajo goo, sonnaajo maɓɓe o, o ƴetta reedu. L'islam on jaɓata ɗum kañum. Ɗon haray ko konti, ko zina, ko fattujo. Sappa ɓum ɗum, bay'u ma laysa indaka, ko yeeyugol ko a jeya. Ɗum ɗon no heewi hannde. O, no e muɗum ka bourse ji, ngu ngeygu wonaago yeeyede ka bourse ji. Ɗum ɗon ko yeeyugol ko jeya. E moƴƴingol plateforme ji goo no moƴƴina, ɗon kadi ko yeeyugol ko jeya. Bi maana ka l'islam nde ɗa yeeya goɗɗum taway a soodi ɗum e juuɗe jom muɗum, ma jom muɗum ñawliima, ma jom mum newnaniima, ya yeeyu. Ya yeeya mo. Goɗɗo no wi Hakim ibn Hizam, o ari o tawi Nelaaɗo, o wi, "Nelaaɗo, i woɓɓe no ara ka am ɓe inna yo mi yeeyu ɓe huunde kaari, tawa ɗum no mi mara ɗum. Min haalda min fotta. Mi yaha noon ka marché, mi sooda. Mi ani mi ƴetta mbuuɗi maɓɓe ɗi, mi yaha ka marché, mi soodanoya, mi soodoya, mi adda, mi jonna ɓe. Kono wiɗa e ngon ngeygu, nano maaki, "La tabi bima laysa indaka." Wota yeeyu ko a mara. Sifa Hakim no, Hakim ibn Hizam, sifa makko no ɗuuɗi hannde Madina ɗo. Hakimuɓe ɓen, hokka hiɓe ɗuuɗi ɗo ha, puisque woɓɓe haray ɓe jogii fayda ko échantillon ji ɓe jogii e taaboy. Goɗɗo ara, "Mi nan faala, ya jogii ɗum ɗo?" Lan faala 1200 e mum. Tawa ko mari ko ko jowi. Ina hino woodi. Ke mo andi, fournisseur jo makko, patron makko on, so yahi toon, ɓen ɓe waafay mo. O maho e hoore ɗon, o inna, "Ii, no woodi." O inna, "Awa, miɗo faala ɗon 1200." O ndaara ko won ɗon kon, o waɗa no feere. O inna, o adda jullere. "Toole ɗo, Alhaji, toole ɗo, toole ɗo, miɗo arde, miɗo arde." O faamina ko magasin makko woni e yahanoyde. Ma emo halfinno goɗɗo. O yaha tawa noon patron makko, fournisseur makko. "Ene huunde ka lutti ɗon. Ii, lutti ɗo. Walla no mi heɓa 1200." Client jo ɗon no jooɗi. Hadda, yawne noon, yawne. Ɓeya kadi no anndi kañum kadi ko marsingol. Wiya pay ko mo ko, "Hey, ɗum anndi mo ɗon hiña. Moɓane mo ɗon hiña, ɗum mo." Tawon ton ngam mo client jo makko. Parce que kamɓe ɓe ɗum ɓe marsinde. Ƴetta o jonna mo, doga ora tawa client on. "On yaafoto lan de ko mi tongi on ko." O ambala, o jonna mo. Ndu dagaaki. Dagaaki de. Njulayagal naatugol hara on tigi mara hoore ma nan ko. Ɗum kara han o ronkata feggorde. Ɗo, ko sabu honɗum ɗum dagaaki? O anndi ngeygu, ko wiyetee ngeygu, kon fiɓondirgol ngeygu, wona a jonnugol mbuuɗi ɗin, o ya jonne marchandise mo soodata o. Na ɗum ɗum tun. Ko haaldi fotti on. Si inni ma yeeyan huunde kaari. A wi, "Awa, yoɓu huunde kaari." Min a, mi yoɓi, en fotti. Kono woni ngeygu ngu, lanni. Jooni noon o haaldu e fotti oya, tawi ɗum wonaali e compte makko. Jooni rabiha bima huwa laysa bi damanihi. Al kharaju bi daman. Jooni si o yahiino, anndi jooni o yeeyi marchandise ɓeya on, client makko on ga. O heɓi tono. Masalan, 1200, jooni ko 1200, 1200 ɓe o mari toon masalan wano 30 000, o heɓi ɗon 60 000. Ɗum ko tonoji ɗin noon. So yahiino o tawiino magasin maɓɓe no sumude, est-ce que o yoɓayno ɓe ɗin mbuuɗi? O yoɓayno ɓe coggu marchandise o? Ay, o woltano ko wonde haari mo haalde e goɗɗo ga fi o marchandise maɓɓe wonɗo toon. O artu ina, "Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun." No yurmi on no. Ɓe. O ara ga o inna, "He, on accitana hakke, kam wono ƴettugol ɗon, he, no boutique no sumude fewno ɗo." Darmaaki wota a heɓu tono ko tawata huunde de, si tana yani e mayre, na e hoore ma an yanata. Tawi. Si tawi no o yahi kadi, o tawi o accino naane hari on marchandise no woodi. Jaka o iwɗon tun, woɓɓe iwri Sierra Leone ma Liberia, ɓe ari ɓe soodi fuu. O yahi no o haaldude e goɗɗo to, o ƴettanimo garanti. No gasa wonno o ƴetti e mbuuɗi makko ɗi. O ara on, "Alhaji, en waɗi no mi heɓa ɗon 1200 huunde kaari." Ɓe no, "Lanni jooni." Honno? I goɗɗo, a yalta ɗo tun goɗɗo ari soodi ɗo fof. Lanni, hay goɗɗo. "Ko honto no mi heɓata ɗum ɗo?" "Ah, yaw ka Alhaji kaari en ɗa, mi tanƴini haray. So yaari ko menen ɗo tun e maɓɓe ma luttidi ɗum, luttiri ɗum ɗon." On ti dogga, futu, futu, futu. "Ah, ene on mari ɗon huunde kaari 1200." "Ala ɗo lanni, menen mi lanni no gila hecci hanki. Yaw ka Alhaji kaari en ɗa, ko ɓen mari." "Ko ɗo mi iwri." Ɓe, kamɓe kadi mo lanni. "Awa ala, awa Madina ɗo ɗum ala fewndo ɗo." O aroya. Ara min, "Moodi en. Ha? Client jo, ko no waɗi?" "No, ɓe yimɓe, ɓe Alhaji kaari en, ɓe ko waɗinmi ko." A sikka o halfinno ɓe. "Wallahi, ɗum annaaki, mi sikkino ɗo ko mi yahan ɗo kono, o jaka lanni." Si ko neɗɗo faƙi, on client jo inna, "He, awa Allah faabaaki ma hannde." A yaha hay si ko Siin, min na mbuuɗi wondi en. Hay si ɗon o jonnano mo mbuuɗi, puisque ɓe haaldi ɓe fotti. A addanay lan ka, an anndi, puisque min miɗo sikkude ɗa mari. Ko sabu ɗum, wasi Lislaamu jaɓata o noone ɗo e ngeeguuji ɗin. Tayyib. O wi, 11, bay'ul iina, ko wiyete bay'ul iina. Ngeygu, o bay'ul iina, waggol mo taswir, enen ɗum ɗo o noone ɗo ɗuuɗaaka men. Ko honno woni mbaadi mum, al iina? Ko yahugol ñawlo marchandise, ñawlora mo prix. Yeeyita mo, mo ñawli on tigi, prix jaasuɗo, kono hara ko hendagol cash. Huwa shira'u sil'atin ila ajalin, thumma bay'uha ila man ishtaraha minhu bi thamanin aqal, halan aw naqdan. Joni yaha, ya faala joni 30 millions ko jombira e misal. Ɗin noon ɗi ala e juuɗe ma. Sa ñawli ke yimɓe ɓe ina noon no fewndo fewndaki. Gerda honno. On ko Arabu ɓe, ɓe waɗa ɗum moƴƴi noon. Immuɗa ɗo yaha e parc yeeya ɓe otoje. Ɗara ɗo oto inna ene ngal otowal ɗo ko jelu. Ɓe inna ngal ɗo otowal masalan ko 40 millions. Si tawi konti ko yoɓiri seeɗa seeɗa. E one, awa. Joni ñawle langal. Konti joni yeeye langal kono ko seeɗa seeɗa mi yoɓirta. Ma mi yoɓi ngal wo, décembre 2024. Ɓe inna awa. Moƴƴi noon kaydiji ha gayno. Ɓe jonni saabi on. Na otowal faalɗa koy. An ko 30 millions faalɗa. Yaha seeɗa to inna e Alhaji en. Mi yeeyi to ngal otowal am. Mi yeeyi ngal woni. Ane a yeeyi ngal woni. Kono ko cash mi yeeyata ngal. Tawi mo jelu. So ngaddi 30 millions tun min mi jonna on ngal. Ɓe inna awa. Poɗa tiroir on ɓe ƴetta 30 millions ɓe jonne. Joni ta ɓe saabi o. Yalta. A ardano e oto, a yalti dale e oto. Si hewtoyi délai ka haalduɗon ɗon, ko jelo addoyta? 40 millions. Ko bi ma'ana ko ari Alhaji en ñawlelan 30 millions, mi yoɓitoye on 40 millions. Kono tawi wowlirgol noon, karama ko ɓen ɓe innayi, "E, ɗum ko riba, ɗum wattake, ɗum wattake," ɗum fof no andi. Joni waɗ ɗon otowal ngal ɗon, wirndal no fi buumugol gite karama ko ɓen, yo wonu ko ngeygu. Kono na, ko ɗum ɗa woni ko fanda. Jumhur en wi dagaki fes. Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam maki, "Idha tabaya'tum bil 'ina wa akhadhtum bi adhnabi al baqar wa raditum biz zar'i wa taraktum al jihada sallatallahu alaykum dhullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum." Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. "Idha tabaya'tum bil 'ina wa akhadhtum bi adhnabi al baqar wa raditum biz zar'i wa taraktum al jihada sallatallahu alaykum dhullan." Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maki ɗum ɗo, so tawi en yeyodiri ngu ngeygu ɗo, haray hoyede ari. Ɗum ɗo ko dhari'a, ko wasila ila riba. Ɗum al jumhur la yujizunahu. Imamu Shafi'i o wi kanko no dagi. O wi enen, acce mi lando on. So ƴetti ngal otowal ɗon joni ngal, o ñawlori 40 millions. O naɓi juuɗe goɗɗo goo, haranama o soodi ngal e junngo mum o. O yeeyitoyi ngal 30 millions cash. Hara no dagi, ɓe wi, jumhur wi, "Hii." O wi, "Joni no ñawluɗo mo moƴƴi e makko, o ñawli mo. On ɗon so yeeyiti mo kan haray dagaki?" Ɓe inni, "Hii." O inni ɗum noon ko gootum. Ɓe inni, "Hey, imam, na gootum. Ɗa huwa muttaham. Muttaham bittawatu'i. No. To noon wona o muttaham. Ala imali tuham, naam." Ɗo ko jumhur wi kon ko ɗum ɓuri sellude haray dagortano. Si tawi no o yeeyitimo, embere piri ko o ñawlori kon, ma piri ɓurɗo on. Ɗon no dagi. Ɗon no dagi. So o yeeyitimo, o yeeyitirimo ngol cash 40 millions. O ñawlori 40 millions, o yeeyiti ngal 40 millions. Kanko tigi sooduɗo on. Haray no dagi. Ite ki sikki so yeeyiti ngol 45 millions. Ma goɗɗo inna, "Kere o ñawlora ngal 40 millions, o yeeyita ngal 40 millions." Ii, no waɗa. Waɗi ɗo. Goɗɗo yahi ñawlori noon, oto alaa gayni. Kono na ina kanko noon, ko ñamaande tun. O ñawlori ngal telen 45 millions. Mercedes Elegance. Ka o fokkiti yaltugol ɗon, tawi oya no haalduno e ministre jo. Wonde o ɗaɓɓanay mo sifa ngal otowal. Kono oya accitino mo noddude. O noddi mo noon, o inni, "Ene, a heɓani lan otowal ngal e O wi, "Min, si a heɓani lan ngal, 60 millions mi sooday ngal." O inni, "Wallahi," o inni, "Mi ko gootal pettu wonno ɗo. Goɗɗo noon soodi ngal ɗo jooni." O wi, "Eh, ndaarande min, miɗo wakkili yoɓu 5 millions." O inni, "Min mi yoɓani ngal 60 millions." O nodditi o wiya, o inni, "Acci mi yeeyitaami ngal otowal ɗo, ngal million." O, ko ñawlino kon, oya, o yeeyiti ngal oya, 60 millions. Idan no waawi wonde, si tawi ko ɗon ɗon haray ella alaa, puisque rena tawatu alaa ɗon, hiila alaa ɗon. Tayib. 12 on, bay'atani fi bay'atin. Ngeyguuji ɗiɗi e nder ngeygu. Ɗum no kadi no haɗa. Naha Rasul sallam bay'atani fi bay'a. Laaɗo haɗi ngeyguuji ɗiɗi e nder ngeygu. Suura mum on no luutondira. No ara, min na jooni mi yeeyima ɗum ɗo. Kono noon ko sharti ya yeeya huunde kaari kadi prix kaarijo. Ɗum noon dagata ko. Woɓɓe no firiri bay'atani fi bay'a, wonde si tawi ko cash, ko 1 million, si tawi ko ñamaande, ko 1 200 000. Kono ɗum ɗon na ɗum ɗon. Na ɗum woni bay'atani fi bay'a. Kono noon si tawi ngeygu ɗo, si en sooday ɗum ɗo, ko condition a yeeyay la huunde kaari, hasaba kaari, woni bay'atani fi bay'a. Ma mi yeeyete ɗum ɗo hasaba kaari. Kono noon ko si a soodora kadi ɗum ɗo hasaba kaari. No kadi o bay'atani fi bay'a, ɗin ɗon fof dagaaki. Puisque a oblige mo, jooni ɓay mo faala ɗum ɗo. O yoɓiray ɗum ɗa, malgré si ko ɗum ɗon tun ɗum, o yoɓatano on prix ɗon. Kono ɓay o humindiri e ɗum ɗo, himo faala ɗum ɗo. A profiti ɗon, o soodora ɗum ɗa. Imma ɗum ɗo welatano mo ka couleur ma, welatano mo e ɗum ɗo, e ɗum ɗo. Ɗum ɗo, la sallallahu alaihi wasallam no haɗi. 13 on, bay'ul muharrami, yeeygol hunde harmunde. Nahanu sallallahu alaihi wasallam an bay'i al maytati wal khinzir wal asnam. Laaɗo haɗi yeeygol ɗi piiji harmunde. Jiibe, ko maayiri ni, yeeyataake. Jooni noon yimɓe goo, ɓe soodooɓe na'i e dammi, si maayi e nder argol ngol tilfike haa maayi, ɓe liɓirtaani. Kamɓe e gollooɓe ɓen ka restaurant ji, ɓe jogii hay gerto ko maayirta ni, ɓe jogii, ɓe haldi. Jooni si ko wi'en ngaari, ngaari yeeyta, si tawii hara ndi wuuri, ndi yeeyta ɗo 5 millions. Si ndi maayi e laawol, ɓe yeeyay ndi 3 millions. Kamɓe e yeeyooɓe ɓen, e woɓɓe yeeyooɓe, e tebbeeli ɓen, ma wonɓe ka restaurant ji ɓen, ɓe sooday. No harmi yeeyugol huunde jiibunde, no harmi soodugol nde, ɓay no harmi ñaamugol nde. Idan kala ko tawata no harmi, ko sewi, bareeru, ko ɓuri sellude kon, ñaariiru, e piiji harmuɗi ɗin fof, beere, dorog, ɗum ɗo fof dagaaki yeeyugol. Ɓayde dagaaki ñaamugol, dagaaki huutorgol, dagaaki yeeyugol. 14 on, bay'u athamari qabla buduwi salahihi, yeeyugol dinɗe ɗen ka hoore leggal ado feeñugol moƴƴugol majje, yani ado ɗe waawugol ñaameede. Sa yeeyay dinɗe, ko mango, ko leemunne, ko banana, ko pomme, yo taw hara mbuyni ɗi fuɗɗike, hara no fuɗɗi, waawi ñaamaade. Si tawi, bi maana ko yo a yeeyugol tawa siwa taw, fewnagol ka ñaamete, siwa ɓendu, e hoore ko yo wontu ɗon haa, ka hoore leggal ɗon haa tuma ɓendi, ɗum ɗon dagaaki few. Si tawi noon a yeeyay mo keccum, kanko ko ɗon ko tette ɗon e ɗon, ɗum en laala. Naha Rasulullah sallam an bay'i thimari qabla budu'i salahiha. Laaɗo haɗi yeeyugol, leɗɗe, on no dinɗe ɗen ka, dinɗe ɗen ado ɗe ɓendugol, ado moƴƴugol majje ngol feeñugol. Nahal ba'i'a wal mubta'a. O haɗi yeeyowo, o haɗi soodowo on kadi. 15 e ngeeguji bonɗi ɗin, bay'ul kalbi, ko yeeyugol bareeru. La sallallahu alaihi wasallam maaki, "Thamanul kalbi khabithun, wa maharul baghi khabithun, wa kasbu al hajjami khabithun." Maaki coggu bareeru. Ko bareeru sooda kon coggu ngun koko soɓi. Ko soɓe. Ɓe wi, wiigol mo ko soɓe, ɗum hollini wonde no harmi. Ko masala khilafiya no ɗum yeddonira, Malikiyankoɓe kamɓe aslan ɓe inni bareeru no laaɓi, bareeru harma, bareeru ñidda, bal ɓe jogii riwaya wonde hay bareeru no dagi hay ñaamugol. Ɗum ɗo noon yetto soɓe naɓe nan ɗum ɗo de, ɓe ñammina hen ɗo bare. Na ɗum. Ko selli kon bareeru ko soɓu ɗum. Jooni noon si tawi a hato njini e bareeru, fii ko waañira, maa ko aynane galle ma ɗen, ta bandiji ɗin maaɓe, maa ko aynane ngesa ma mban, ta kulle ɗen ñaamu toore ma nden, maa ko aynane daabeji ma ɗin, ta kulle ñaamoje daabeji, ta ñaamu daabeji ma ɗin. A heɓaali noon bareeru, a heɓaali ko okkore. A heɓaali ko okke bareeru fes. Ka yaaɗa o, ɓe inna e menen ɗo ko yeyete ɗum. Yo noon a lorrori, a hato njini, no sella ka sooda, hii, ɓe in haza yajuzu min tarafi al mushtari wa yahrum min tarafi al ba'i. Coggu ngu ko ittuɗa kon an no dagani ma, ko henɗa ko bareeru no dagani ma, kono kanko yeeyiɗo on, coggu ngu no harmani ma. 16 on, bay'u ta'ami qabla qabdihi, ko yeeyugol ñaamete ado hendaade ñaamete on. Ñaamete a soodimo junngo goɗɗo. A hendaaki taw ettuɗa annduɗa no timmi ma timma. Yeeyama noon goɗɗo ɗon. A, miɗo soodi maaro telimile to, ɓe addi ko haa ka saare telimile ɗon. Ko ka fulawa concanto men soodoyno ka. Wono ɓe yeeti kiɗan ɗo ɓe addi ko haa telimile. Saakuji 20. Ɗa faala maaro, ii, mi yeeyima ɗon saaku jowi. Dagaaki. Fi on ɗum. Ɓaawo mi hendaaki tawa mi yi'i, mi eti mi tawi no timmi, no waawi tawa timma. No waawi, tawa maaro ko moƴƴa. Jooni mi yeeyima ko. A yahi hendoyagol ko a tawoyi jaka na ko mi sikkuno kon. Andi jooni woni ko tato woni e nangonirde. Si ko min yahuno, mi tawi no woodi ko ŋakki, ko min e yeeyɗo lan o. Kono jooni an, sa yahi toon, on sonkay, yiltoɗa, ara sonkin, min kadi mi yaha, min e oya men sonka. Yani silsila on juuti, ɗan makila, ko tuma hendeɗa maaro kon, ñaamete on, ko tuma hendeɗa ñaamete on, si yeeyita. Ɗum ɗo jumhur en wi ɗum ɗo ko ñaamete tun. Hanabila en ɓe inni kala ko yeeya, sellata ka yeeyita ɗum ɗo e a hendaade wona e konti ma. Tayib. Ɗo jeeya e ngeyguuji, haɗaaɗi ɗin, bay'u an-najash. Bay'u najash. Ngo yeeyugol o noone ɗo, ko woni najash, ko neɗɗo mo faalaaka soodugol, o terma fii townugol prix on. Ɗum ɗo musidɓe amen sénégalais ɓen no waawi ɗum moƴƴi. Jooni, no waawi haalde jooni, ɗa yeeyude nde deftere ɗo. Ɗa faala heɓirde nde 100 000 francs. Cheikh Issa ara, ina, ene nde deftere ko jelu. Inna nde ko 110 000 francs. Ɗum no satti. On acca nde 60 000. Mi aroya ɗon, mi faamina. Hara eɗen haaldi, mi ara, ene, nde deftere ko jelu nde yeeyete. Ko 110 000 francs. Ƴee, nde no moƴƴi, yeeyande, yeeyande. Nde ɗo, a yi'aali nde ko bidayatul mutafaqi, nde ɗo heeyi. A yi'aali no muuluwal ngal ɗum. Mi manta ɗon ha. Wiya, "Ah, non, non, hari, ɓee ɗo hari, ɓee ɗo hari, ɓee mawɓe ɗo hari, men fuɗɗike, men fuɗɗodiri jooni, onon acce, mi ɗaɓɓana on deftere goo." Hara meɗen anndodiri koy. Mi, na mi sooda, mi ala e soode fes. Mi yoɓa prix fii memmingol ɓernde on. An najash ko ɓantugol, ko memmingol, ko pompugol. Yani ɓe inna, yani, najjasha as-sayda, yani atharahu. Si a maƴini jooni mbaroodi, hey, ɗi pontolon ni ke ɗon, ɗum wi najish. Jooni ko memmingol ɓernde o e nden huɓɓinande haa wina, "He, enen mi wakkilota ɗum laawol am." Anndi, ndaari ɓoɓɓe goo yoɓi ɓuri ko mi yoɓi kon. Kono a ɓeeɗa, ɓe ko moko baaɓe, ɓay ko min atti wowlude, ɓe inni wo ko min ɓe yeeyata. Hara moko bayagal ngal wo, ko moko bayagal yette so. Ko ɗum wiyetee najash. Laamɗo maaki, "Wala tanajashu." Wota on ɗaynindir. Ɗum ɗo ko ɗayne, ko noone e ɗayne. No waawi hara en ɗo en haldu. Buy ɓe halday, ɓe inna jooni si goɗɗo, si client ari, an kadi ar yoɓanaami. Onon kadi are yoɓon. Client aray yoɓa prix tun, oɗo ara furto yoɓa ɓuri ɗum ɗo, oɗa kadi furto yoɓa ɓuri ɗum ɗo. O sikka, he, ko huunde hittunde ni. O wiɗa, "Abbo mi wakkili o nani." O ngaɓɓi ɗo kanka o yoɓa moƴƴi. No waawi harana ko haldana. Jooni mi tawi o ko miskin, o alaa e marsinde. Jooni noon lan yiɗi mo. Goɗɗo ara, fuɗɗo termude, mi ara mi yoɓa ɓuri ɗum, kono men halda. Kanko o annda aslan ko fii. Est-ce que ɗum kadi no dagi? Fof e muɗum wonaa ko dagi. Kono sinda ɗum ɗon, ɗum wiyetee najash. Si tawi noon on tigi o pompaama ɗon, o soodoyi ɗum, jooni o soodiri deftere nden 100 000 francs. Tawi noon nde no yeeye 60 000 francs. O yaha noon, kadi o inna, "E, hannde mi heɓi deftere ɗo Madina ɗo. E, hannde mi heɓi deftere no hoyri." Ɓe ne honto nde, ino bidatu mo fakki. "Ay, yande ɗo, nde no moƴƴi ha. Ko jeeɗu soodɗa nde?" "Ko 100 000 francs, petti." "Honɗum?" "Ko 100 000 francs." "E, ɓe janfike ma. Nde ko sa addi 60 000, mi addante ɗo ɗe 10." "Honɗum?" Ɓe janfina. Pellet. A yaali, la jogi hino. Nde. A yaali ka windi ɗo ko 60 000 francs nde yeyete. Ay huɗa ɗon ko waɗimmi, na ɗon ko wiyata. Ay huɗa ɗon ko waɗimmi. Dagaaki ko janfa ko ɗayne. Himo jogi haqqe artugol, bugito deftere nde, yi, janfotoɗo jaka, eɗen anndi on ɗo fof ko on bandi. Jaɓe ɗo, adna mbuuɗi anndi, o hendo mbuuɗi makko ɗi. Ma o adda, o hendo beru, ɓe 60, o hendo e 40 000, lutta prix ka haani ɗon. Ɗo bay'ul haadiri lil baadi. No jeyaa e ngeyguji haɗaaɗi ɗin, wonɗo ka saare yeeyangol, wonɗo ka fulawa. Al haadir huwa allazi yaskunu al hadar, wallazi yaskunu fil mudun. Wal baadi wallazi yaskunu fil baadiya, fil aryaf. Ɗum ɗo fof ko fii ta ɗaynindire. Ko waɗi wonɗo ka saare on ko on ɓuri kala banteyaagal. Si o wonani oya simsar, o wonani oya démarcheur, ha, ɗum mi sikka o jalay ɗum kanko. Hein? Jooni adde ɗo, mi adde mi yeeyane ɗum ɗo, no problème anndi ko menen anndi ko woni ka saare ɗo. No waawi jooni o yaha, o yeeyoya ɗum jooni, ko yeeyta, o yeeyoya ɗum jooni 500 000, o ara o inno, "Hee, hannde saare nde ɗo wela. Mi yahi mi jindi ɗo ko Allah walli mi hewde e jaatigiijo am. O yoɓi ɗo 300 000. Kara han mi heɓiri." Ɗum, ma on jaaraama, on wallii men. Menen men annda. Nal maaki tan ti waɗ ɗum dey. Dagaaki. Ko noon soodanoygol mo. Ɗo ko yeeyangol mo. Soodangol mo ko kadi, mino faala ɗo téléphone Tecno. E, addo mi wallite. No, adde ɗo, adde ɗo, hay si ko 700 000. No gasi mi ɗumani ke ɗo mi heɓay, menen meɗen anndi ga ko honno naatirte, honno yaltirte. Ya Tecno on soodete kun 200 000, o ya, o ƴetta o 700 000 e juuɗe oya. O ara o nama, "E, mi heɓani o téléphone." On heɓata ɓuri o mukko. No woodi wonɓe ka caye bandiiɓe, kala ɓanteeɓe. Kono, jooni o zaman men ɗo, ka téléphone ji woodi ɗo, jooni fayda, ɗum ɗon, ɗum ɗayni ɗon, on ɗayni ɗon ɗoytike. Iwoɓe ka fulawa ɓe ngaray, ɓe noddino ga, ɓe anndi piiji ɗin fof. Ɓe ara ɗo, "E, men nani inde jooni fen ɗo, ko huunde kadi no mars." Yo, e hewti toon. Ii, mi nodduno kaari ko ɗum. Ko ɗum, ma goɗɗo noddano ko ɗum yeetimi. Jooni, fayda piiji ɗin fof lanni weetude. Nan ɗum ɗo fof ko fii wota janfondire. Amma si tawi jooni hara, iwo ka fulawa on. Si ko kanko yehi ka maakiti, o annda prix ji ɗin. Gasa o fottare yetti sojo ɗayna mo. Goɗɗo ini mo accu mi walle. Tawa ko faandi ko wallugol mo na heɓugol e hoore makko. No dagi. No ngara ko, "Taawanu alal birri wat taqwa. Wa taawanu alal birri wat taqwa. Wa la taawanu alal ismi wal udwan." Ene, en gaynata ɗo, ɗo non. Ɗo lutti busgoy. Ko 30 ɗo. Bay'ul musarra, ƴetten o ɗo tun. Bay'ul musarrati, ngeygu, mooɓaange ma mooɓaamba ɓiraaɗan e yeyre mum. Ɗo kadi ko noone e ɗayne. Musarra at tasriya ko accugol ɓiraaɗan ɗan, ɗan ɗuuɗa ka yeyre, hara ɓikkun kun muynaali. Fii yo soodoowo on sikku nge hinge mari kosan ko beɗɗunge, yoɓa moƴƴi. Ɗo kadi, anndaa ɓe maara laaɓen si ɓe waɗa ɗum, yeeyooɓe na'i ɓen. Jooni, woɓɓe goo si no yeeyude nagge, hara ko nagge ɓeynge, woɓɓe soodooɓe goo, ɓe yaha ɓe sooda na'i ɓeyɗi, ani ko ɓe accita awdi. Maa ko ɓe ɓira. Si ɓe arii ɓe tawi nge yeyre nde no njanɗi, ne, "Ye, nge ɗo ko beɗɗunge, a yi'aali ari yeyre nde fotata." Mo e ɓe nge ɗo ara e ɓinnguure, ara e ɓikkoy makko heɓi ko yara. On tuma nde na o pooti woodi na ɓira, ni no lakke sera lakke ɗum ɗo e ɗum ɗo, lakkiji ɗum hari alaa. Hari ko e ɗi daabeeji wuura. Jooni noon honno ɓe ɗaynirta soodoowo on? A tasriya, ɓe acca ɓikkun kun ɓe huma kun. Hara kun muynaali fayda wonde balɗe ɗiɗi. Ɓiran ɗan mooɓo ka yeyre haa fota ni, ta yeyre no daaso fayda. Soodoo si ari yiɗi inna, "Masha Allah, o nge ɗo, ko beɗɗunge ni." Fayda ko o wi'a yoɓu, o yoɓay. O wakkilo. O sooda nge. O naɓa nge, o ɓira. Ara non ɗon o ɓira ɓirdugal ɗiɗi, tati. Janngo mum, o ɓiroya feccere ɓirdugal. Ii, anndi jaka, nge jaka ɓira ɗan wonna ɗon tan ɗon ko mooɓindira ɗan ko neeɓi. Laɗo maaki, "La tasurrul ibila wal ghanama. Faman ishtaraha fa huwa bil khiyar thalathata ayyamin. In sha'a amsakaha wa in sha'a raddaha wasa'an min tamri." Aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Laɗo maaki ta on waɗ ɗum de, ta on mooɓu ɓiraɗan ɗan ka yeyre. Ngelooba mban ma dammol kol. Taba naggen kan naati ɗon. Mo waɗi ɗum le, goɗɗo soodi ɗum e junngo makko, haray on sooduɗo no suɓina no e nder sunngo nder balɗe tati. Ba'dan yahlibaha, ɓaawo ɓiri. E nder balɗe tati. O annday ɗon, est-ce que ɗum ɗan ɓiraɗan, ɗan o atti ɓirde, ko non tun nge wayi? Ka jaka ɗum ɗon ko mooɓano ko neeɓi. Si mo faala, o jogo nge tun, ɓay o tawi na moodi o ko dugula, anndi jaka ko plan o waɗimmi. Jaka naani nge wayi, o terto ɗon, o huɗa, o jogo nge. Ma o natta nge, kono ɓay hari o ɓiri, o yari. Jooni coggu ɗan ɓiraɗan ɗon, o waɗa sa'aare tamaro. Maana kilo 2 e feccere tamaro, o nattide mo, o inna e hin nagge ma ngen, e hin tamaro, kilo 2 e feccere. Jonni tan mbuuɗi ko mi jonnuno makko. O hetta mbuuɗi makko ɗi. Jumhur e wi ko ni gerdete. Hanafiyankoɓe inni o, ɓe inni ɗum ɗo no lundi lasiliiji ɗi. Ko waɗi? Jooni, Nelaɗo o maaki ɗo wonde yonti nattudu, ngelooba ma nagge ngen, ma baali ngin, e sa'aare tamaro. Ɓiraɗan a nden sa'aare tamaro ko coggu ɓiraɗan ɗan. O yiɗan ɓiraɗan no ɓurdi. Jooni o wiɗa ko o happi ko sa'aare. Kilo 2 e feccere. Jooni mo ɓiri baali, e mo ɓiri ngelooba, est-ce que ɗan ɓiraɗan no fota? Ko honno wonta ko yoɓete kon no ɓurdi, ko yoɓirte kon no fota? Ɓe ini won ɗum ɗo no lundi. Kono Ibnu Qayyim no nangi ɓe ɗon, no ɓe ɗon piggal. Subhanallah. Naam. Parce que ko wi, an wiɗo ɗum ɗa, on ko on kadi wi ɗum ɗa. Ɗum ɗo ko lasl mustaqil. Idan haray ɗum ɗo, ko noon Nelaɗo maakiri noon netti, ko noon waɗirte si tawi on tigi hawranaali mo, yo ɗaɓɓu, sa'aare tamaro. Si tawi naaka tamaro woodi, yo ɗaɓɓu sa'aare ñaamete ɓurɗo wonde ɗon on, ɓurɗo hittude wonde ɗon on, ɓuraaɗo wuureede ɗon on, o waɗa sa'aare nden tew, ɗum ko kilo 2 e feccere, o natta ɗon ɗon coggu ɓiraɗan ko o ɓiri o yari ko, on tumati o natta nagge ngen, ma dammol kol, o hetta ñaamete, o hetta mbuuɗi ko o ittuno kon. Ɗum ɗo fuu sen ndaari, honɗum heɓeten gandal e mum tigi, tigi, tigi. Ko wonde l'islam yiɗa janfa. L'islam jaɓata janfa few. L'islam yiɗa ɗayne. L'islam yiɗa buumugol ella, yeeyi rawa si ella ala. Ko fi honɗum? Ɗum adday konnaago hakkunde yimɓe ɓen. Kala mo janfiɗa, o anndoyi jaka a janfi mo, haray, ani giggol e yurmeende fayde haray lanni hakkunde moɗon. Idan ɗum ɗo, ko ɗon en gaynitoyay ɗi luttuɗi ɗo, en ari haa ka 19, fuɗɗoro en 20 on, inchallahu, gaynto en ɗon ko waawɗen waɗude yeeso o, inchallah, e darsu men arowo on. En torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah faami en kadi na faamu selluɗo, o arsiki en kadi gollitirgol ko faamuɗen ko, o jaɓanen ko wonɗen gollude ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam, jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaykum. Hay no weltani ko min jarni on fota wona seeɗa. Toro Allah subhanahu wa taala weltana on ran ko ka mandake moɗon moƴƴi en tawte wawana hoore meɗen. Amin. Naam, siɓɓe julɓe tedduɓe, tedduɓe diine Islam, wonɓe heɗade, wonɓe darde ka Diine Dina TV. Haray wano geloɗo noon, docteur Mouhamadou Wuri Bari ɓe jokkitani en nde ɗo deftere wiyetende Bidayatul Mutafaqih. Haray wano geloɗo noon hannde ko fii ko yowondiri kon e gollodire ɗen fii geygu mum, bon ko ɓe fuɗɗani en haray ko ɗon darsu 16. Haray feƴƴuɗi ɗin fof kala hattuji yimɓe e majji ɓe waawi yaade ka YouTube. E ko ɓuri newaade toon ni, ɓe winda innde nden docteur Mouhamadou Wuri Bari, ɓe yiyay e deftere nde wanna ɗon e dossier, ɓe naati ɗon, ɓe yeeyi ɗiɗo ɗi fof, inchallah tabaraka wa taala, feƴƴuɗi ɗin. Haray ko ɗo woni e daraade, ko ɗo woni e daraade hannde, inchallah. Haray men ina, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fana on, aɗa yahno ka université to arti, mais woɗɗi ke jande ka université to. Jazakumullahu kulla khair. Cheikh Issa, naam, yettoy. La ilaha illallah.